wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Hannde noon, eɗen puɗɗoo jannginde ko wiyetee baa siiñiiƴe, miimarak. Baa o ko ɗo woni, ɗo woni siiñiiƴe, ɗo woni miimarak. Alif, laam, laam, haa saqiiru nani. Alif, laam, ara, haa tonngu nani. Miim, alif jowiiɗo, nuunarak, alif, laam, ara, haa tonngu, jubriya, miimarak. Ay ɗo, oɗo baa, kanko woni oɗo baa mo njanngunoɗaa o. Ay oɗo siiñiiƴe woni siinara mo njanngunoɗaa o. Ay oɗo miimarak woni miimarak mo njanngunoɗaa o. Ay oɗo alif a janngiino mo. Laam nani, laam nani, a janngii kadi laamara e laam fof a janngiino ɗum. Oɗo haa saqiiru a janngiino ɗum, kanko woni haa mawɗo. Alif artiiɗo, laam o, o artiiɗo, ara rewi heen, ara nani, haa tonngu nani, ay haa tonngu, piccuɗo mo njanngunoɗaa o nani, wootum, haa cewɗo en ko ɗo yaltata. Miim e oɗo ko gootum, alif jowiiɗo ko gootum e oɗo, nuunarak nani, e jubur naa ko gootum, alif artiiɗo, laam o, o artiiɗo, ara o, o artiiɗo, haa tonngu artiiɗo, jubriya o, kanko wiyetee yaanara, wiyetee yurit. Oɗo o artiiɗo. A faami? Ndeke noon, a janngiino baa. Ay baa mo njanngunoɗaa o, oɗo baa, ko he mbiinmaa jubur baa, ay, baa joorɗo, baa joorɗo. Ɗum woni jubur baa, so adiima hakkunde, sara, so serendiima. Ɗo mbiinmaami siiñiiƴe so adiima hakkunde binndi siiñiiƴe, sara binndi, ay, siinara. So serendiima, ay, siinara. Ɗo, so mbiyaa so adiima ko miim, hakkunde binndol miim, sara binndol noon fuɗɗi wiyeede miimarak. Ay, ay ɗo, ɗo, ay, nayde, kanko tan ɓolo alaa mo wondi, mbiya miimarak. Ay, alif, mbiyam ko alif woodi, walla alif jowiiɗo, walla alif taƴƴo, walla tiiginte. Ɗum en njanngi wona. Laam ne, mbiyam wo tan ko laam, so adiima hakkunde ko laam, o serindo laamara, alaa mo wondi laamara. Owo ne, so adiima ko haa mawɗo, hakkunde binndol ko haa mawɗo, sara binndol haa saqiiru, alaa mo wondi haa saqiiru. Ara kam adiima, ara, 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 ara. Ɗo noon ko haa tonngu. So adiima, wiimo haa tonngu, hakkunde binndol haa cewɗo, sara binndol haa cewɗo, mbiyaa piccuɗo. Ay, ɗo ko haa cewɗo, ɗo ko haa cewɗo. O woni piccuɗo o, ɗo ko haa tonngu. Alaa mo wondi, o wonta haa tonngu piccuɗo. Ay ɗo ko haa tonngu piccuɗo, haa cewɗo piccuɗo. Ɗo ne, so adiima, ko jubur na wiyetee. Hakkunde binndol, jubur na wiyetee. So tawii o woni sara binndol, nuun rak, ayo moni. Ɗo, alaa mo wondi hay gooto, nuun rak. Oo ɗo woni jubur yaa. So adiima, jubur yaa. Hakkunde binndol, jubur yaa. Sara binndol, mbiyaama yaanara. Alaa mo wondi hay gooto, mbiyaama yaanara. Walla wayni yorit. Ɗum fof so woni ko ɗo woni. Ɗum tan njanngunoɗaa. Alaa ko woni ɗo ka jannginanooka. Ɗum noon addan ma wiide baa, siiñiiƴe, miimarak, alliif, laam laam, haa saqiiru, alliif, laam, araa, haa tonngu, miim, alliif jowiiɗo, nuun rak, alliif, laam, araa, haa tonngu, jubur yaa, miimarak. A faami? Ɗum ɗo noon, kaa ɗo haala, ɗum ɗo koko jannganoo ko, ngarmi siftinde ma, haɗa sikkude maɗa ko woni ɗo ko, a janngaano ɗum, alaa a janngiino ɗum. Ɗum de ma janngin ɗum. Ko haa kam ngannda hannde a janngii ɗum ɗo, ɗum tan, ay ɗum ɗo, koko renndinaa ko woni ɗo, koko renndinaa tan, wonaa wonde jannganooka. Wadde njanngen. Mbaɗen ni. Mbaɗen ni. Gasi. Bisimilla, njanngen. Baa, siiñiiƴe, miimarak, alliif, laam, laam, wiyaa laam laam, haa saqiiru, alliif, laam, araa, haa tonngu, miim, alliif jowiiɗo, nuun rak, alliif, laam, araa, haa tonngu, jubur yaa, miimarak. Alluwa kese ara, njanngen. Bisimilla. Kala ko wayi ni, ene wiyee baa. Ɗo woni ko wiyetee siiñiiƴe. Ayi. Ɗum ɗo wiyetee miimarak. Ayi. O nani de? Alliif nani. O nani? Ɗo ko laam, ɗo ko laam, yaltinooɗo wi ni, ari haa ɗo, dari. Ɗum ɗo woni haa saqiiru. Ayi. Ayi, haa saqiiru o ngaddoyten. Haa saqiiru nani. Ayi, haa saqiiru nani. Wonaa yiide. Jooni noon, ngara ƴetten oɗo. Alliif. Ay, laamu o artii ɗo. Ɗee ɗo ƴiƴo ɗiɗi, kanƴi ngoni ɗo. Ɗo so ɗiggi, ɗo ɗigga. Ɗo so ɗiggi, ɗo ɗigga. Wadde alliif laam, laam, ay ko laam on ɗo, laam e laam on ɗo, wiya laam, laam. Alliif, laam, laam, ay ha saqiiru. Alliif, laam ara fuɗɗa arde. Ngadden ara men. Ƴetten oɗo. Ara nani. Heddi ko haa tonngu. On ne ƴetten oɗo. Haa tonngu men nani. Nani. Oɗo miim, o arti ɗo. Nden noon miima nani. Hakkunde o woni. Ɗo ko sara o woni, o wiya miima rak. Hakkunde o woni, o wiya miim. Ngarta, ƴetta oɗo. Ay mbaɗani, mbaɗani. Nde wonno oɗo, o jannganooma, wadde o woni ɗo, ko dow woni, o wiya alif jowiiɗo. Ay alif jowiiɗo. Ɗo woni nuuna rak. Ay nuuna rak. Ngarta, alif nani, laam nani, ara nani, haa tonngu nani, wadde a faami, tuggi ɗo faade ɗo, so ɗiggi tan, ɗo ma weeɓane. Alif, alif, laam, laam, ara, ara, haa tonngu, haa tonngu. Ɗo noon ɓeydi ɗo ko wiyete jubriya ko. Ay jubriya de ari ɗo nani. Ɗum woni jubriya. Oɗo miima rak oɗo so ɗiggiino ɗo tampintaama, mbiya tan ko miima rak, so a janngin ɗum. Jangde nde ko gootum. Hoto haqqille ma woɗɗoy. Mi wiinoma ko jangete e Qur'ana Arab ɓurani karfeje 28. Ɗo tan haaɗi. Ɗum jangete e karfeje ɗe. Kaamil o dow haa les yaltani ɗo. Ɗo tan haaɗi. Ɗum noon, ɗe mbindanoma, a jangino ɗe, a wawi ɗe. Kala ko mbindumi, a jangani, andu ko alluje ma ɗe mbindanmami ɗe ngoni a ɗigginani taw. On paami ɗon? Wadde banani, siñiije, miima rak, alif, laam, laam, he, saqiiru, alif, laam, ara, haa tonngu, miim, alif jowiiɗo, ko dow o woni, wiya alif jowiiɗo, ay nuuna rak. A faami? Ngarta ɗo, alif, laam, ara, haa tonngu, jubriya, miima rak. Na wayno oɗo baa ko laawol gootol ari e bindol he. Siñiije gootol ari e bindol he. Kono oɗo miim, o ari ɗo, o arti ɗo, o arti ɗo. Oɗo alif, o monɗo, o monɗo ko alif. O monɗo ko alif jowiiɗo. O monɗo ko alif. A yiɗi? Oɗo laam, so ɗiggi, o arti ɗo ko laam. O arti ɗo ko laam. O arti ɗo ko laam. Oɗo he saqiiru ko gooto e bindol he. Oɗo ara, o arti ɗo. Oɗo haa tonngu, o arti ɗo. Oɗo jubriya ko gooto e bindol he. Ndeke noon a faami, alaa ko woni ɗo ko a janngaano. Jooni noon mbaɗaani, njiya baa mo njanngunoɗaa o, o moni. Ayi, siinara mo njanngunoɗaa o, o moni. O nani de, miimara mo njanngunoɗaa o, o moni. Alif mo janngunoɗaa o, o moni. Laam mo janngunoɗaa o, o moni. Ayi de? Oɗo aa mo janngunoɗaa o, o moni. Haa tonngu mo janngunoɗaa o, o moni. A faami? Nuuna rak. Haa tonngu. A janngiino ara haa tonngu. Miim, nuuna rak. E, nuuna rak, nuuna rak ni. E, en ndiwi ɗo en haa, ɓamten ɗo haɗa jiiɓaade. Ko haa saqiiru o addoto. On sahaa rewa heen ara o. Nde haa tonngu o fuɗɗo arde. Nde nuuna rak o fuɗɗo arde. Yaanara won jubriya fuɗɗo arde. Ɗee ɗo 10 mbinndira bismillahir rahmanir rahim maaɗa o. Ay, ɗe karfeeje ɗe, ko ɗe 10 ɗe njanngunoɗa, ko kañƴe mbinndirɗa bismillahir rahmanir rahim maaɗa o. Ayi de, a faami? Ɗee ɗo 10 a janngiino ɗe. Wadde a faami, e nder bismillahir rahmanir rahim maaɗa mo njannguɗaa ɗo o, 10 njalti e nder abajada ma mo njannganɗaa o. A faami de? Ayi. Nayi. Nayi de. Ni foti. Jooni noon, so a waɗii ni, ayi. Ayi. Tan njiyaa bindol ara. Ay, baa nani, siiñiiɗe mim rak, alif, ay, laam, laam, haa saqiiru, ay, alif, ay, laam, ara, ay, haa tonngu, ay, miim, ay, alif jowiiɗo, ay, nuuna rak. Ay alif, ay laam, ara, ay haa tonngu, ay jubriya, ay miima rak. Ko ɗum ɗo njannguɗaa hannde, ngara kaaɗaa ɗo, hada woɗɗoyde. Hannde ko alarba, en puɗɗiima jaŋde nde. Hannde ko alarba, en puɗɗiima bismillahir rahmanir rahimi, hankadi jaŋde fuɗɗiima. Tawde en njanngini alkule ɗe en ngayni, ko ɗo mbaawata anndude ko njanngannoɗaa ko ɗiggi ɗiggaani. Wadde oɗo baa o moni, oɗo siinara o moni, oɗo miimara o moni, oɗo alif o moni, o moni, o moni, o moni. Oɗo laam o moni, o moni, o moni, o moni. Oɗo haa saqiiru o moni. Oɗo ara o moni, o moni. Oɗo haa tonngu o moni, o moni. Oɗo nuunarak o moni. Oɗo yaanar o moni jubriya. Faamande? Janngen. Baa joorɗo, siinara, miimarak, alif, laamara, haa saqiiru, ara, haa tonngu piccuɗo, nuunarak, yaanara. Jooni noon, ndenndinen karfeeje ɗe. Ɗo ko renndinde karfeeje wiyetee. Renndinde karfeeje ɗe, haa mbaawa dañde ko njiɗɗaa haalde. Ɗo ko baa, siiñiiƴe, miimarak, alif, laam, laam, haa saqiiru, alif, laam, ara, haa tonngu, miim, alif jowiiɗo, nuunarak, alif, laam, ara, haa tonngu, jubriya, miimarak. Ɗum ɗo woni ko janngetee. So a waawaa limto ngo, anndu so masɗe ma ngaroyi, alaa ɗo ɗe pawoto. Limto ngo njanngata mbaawa, nganndaa ɗe, paamaa ɗe, kala ɗo njiimi harfeere mi annda nde. So masɗe ɗe ngari kadi mi hollaama ɗe, mi annda ɗe. Ɗo jaŋde ma yaawnde rewata. Ɗum ɗo ko jaŋde codol, jaŋde mawɗo mo jooɗdaaka ene janngine yaawa faamde. Waɗiraani ko haa ɓallo ma, kuccitaa heen, ndaara, njannga, mbaawa. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Winndana min goo nan ɗoon. Yo Allah wallu, kadi yo Allah reen. On njaaraama, wassalam.